Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pinti TV bisimilla monero ɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccite moɗon oɗo subaka alhamisa ande ko wiɗon tan alhamisa moƴƴo malaɗo yo Allah waɗanin jaam ko banimon debbo Aissata Ndiaye caggal nde calminɓe mon ha a gayni goto fof salminama inde kono kadi on manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe gam dañde duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof Amadou Moussa bisimilla ma Mbah asalminama Aissata weltanama no feewi kadi a ñaganama Allah moƴƴere en calmini dendagal yiiɓiyankoɓe men no kewɗen wiide wonɓe e nder kono kadi e caggal leydi wonɓe oɗo saaha e nokkuji ɗi ganduɗa ɗi koko gudda Aissata ene paadi revide titre gam wawde tigui ene wayno yebde itto manam andude holko o fini e nder leydi Sénégal en calminiɓe no feewi kono kadi en calmini wonɓe e nder Fouta à travers e nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ina pawa oɗo revide titre e nder téléji munen ina hen Belli Mbodj noɓe noddirta Belli TV to Hammadi Hunare kono ne kadi e toon to Sinthiou Bambi e dendagal tan nokkuji gonɗe e nder Fouta en calminiɓe ɗo hannirta ni kowona ɗum ko wiide ɓe bisimilla noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ko kabaru goto tan ha hande Aissata Ndiaye ina wayno ko laygol o mboros coronavirus mo ganduɗa kay nana fuɗɗo tigui ina wayno jaggude galleji ɗo e nder wuuro Lamorgo ngo ha tengti e Dakar libération udditata man tigui nden ɗon jayde wi ko laygol o mboros Covid 19 e nder diwanuji ɗi ina wayno noon Dakar oɗo saaha tan kañum tigui woni nokku mo ganduɗa o kay ɓuuri memede ko yewti oɗo mboros biteɗo coronavirus ko tolni 49 neɗɗo kañum goni ko ha joni testa tawa ina gondi oɗo mboros Covid 19 ɗum ɗon noon ko tuggude e ñalawma hanki o ɗum ɗon tigui woni ko Dakar datti dendagal diwanuji ɗi ganduɗa ɗi kay ko kenno yeeso muɗum woni tan diwan mo ganduɗa o ko Diourbel kono ne kadi jayde wi ko e nder tan hono balɗe ɗiɗi oɗo saaha holitama wonde Dakar ummima e sappo e jeegomo memi nogas e ɗiɗo tawi ko wonduɓe oɗo mboros coronavirus kono ɗum ko holitama wonde wonka yimɓe ɗiɗo kadi tawa ina gondi hen ɗum ko toon to Diam Niadio ko noonne kadi e nokku ina wiye Mbaw jayde le soleil jayde guindiri nde wi kay ko ballal ummoronode e laamu ngu gam fewde ɓe ɓesguji ɗi to banggue kay ha joni guura ɗum ɗon noon oɗo saaha addi caɗele tigui sababude haare oɗo mboroso coronavirus jayde noon wi tan ko laamu ngu rendini ma rendin ko tolni e 69 milliards e copreje meɗen CFA jayde noon ne wayno arti kadi e konnguli mawɗo leydi ndi hono président Macky Sall so wiide wonde yidde muɗum oɗo saaha tan ko yo ene wayno jagoɗo tambiɗo hono yaaha gara o wat tigui e hono pellitti muɗum sina ɗum no hannirta ni e to banggue jolgo walla mbiyen hono transport public kam e privé e limore hanki sappo e tato neɗɗo tawama ene gondi e o mboros coronavirus tawi noon ko e nder temedere e capanɗe nayo e ɗiɗo yimɓe kay ƴeewaɓe hen goto kadi holtama wonde selli e oɗo saaha noon leydi Sénégal ina lima capanɗe jeenayo e jeenayo wonduɓe e coronavirus tawi hen jeenayo celli kono kadi mawɗo leydi ndi holiti wonde e dawol to banggue gollorɗe laamu ko waktuji jeenayyi ha nangui waktuji sappo e joyyi Vox Populi nden ɗon jayde ne wayno arti kay oɗo saaha hannde holno Dakar naaɓe mbaɗiri koye munen hono ko wiyete ko hono confinement manam tan saabi haɓe keddi e galleji jayde ne sifo ɗum ɗon noon ko caggal nde haɗa jolgo ɓitto e nder otoji ɗi saabi noon oɗo saaha hannde Dakar naaɓe kala keddima e galleji munen kono kadi won goɗɗo mo ganduɗa caggal nde o ronki dañde kay ɗo joli o yaari koyɗe Aissata ko tuggude e jeere Colobane ha yetti toon to Fass Mbaw kilométre uji timmuɗi woni kay ko yeehi hanki jamma walla mbiyen hanki kikiɗe ɗum ɗon noon jibinnimo caɗele no fewi kono kadi artama ko yewti ko e hono no jayde wiiri hono no Didier Raoul omo ganduɗa ko professeur Seydi kañumne kadi fuɗɗima safrirde coronavirus ko wiyete ko hono chloroquine e wiide makko noon gueɗeɗe kay ina jaara yesso no hannirta ni foof noon ina tawe e nder nde jayde witende Vox Populi l'observateur nden ɗon ari hannde ko e sifaji kewɗi ko yewti ko e ballal tawi noon ko fewde e force Covid 19 woni tan gom ganduɗa ngu o saaha koko darna gam tigui haɓade oɗo mboros jayde wi noon oɗo saaha kay ina arta kay holko addani oɗo mawɗo leydi ndi o saaha cegdele no fewi ko hono 1,4 million e copreje CFA ɗum jibini tigui hono no jayde wiri colère manam mette mawɗo leydi ndi ko noonne kadi oɗo saaha holitama o addirima kay so ɓeydude ko yiti ko e couvre feu kono kadi état d'urgence gonɗo
fonno yaade oɗo saaha kono kadi artama hol kay konguɗi kewɗi kam e deal no jayde wiri oɗo saaha hakkude état o e opposition kono ɗum ko kadi artama e limore gongre gonga nde ganduɗa o wayni ko jagorɗo tambiɗo celal balli ko witi koye oɗo épidémie ɗo e Sénégal nokkuji ɗi ganduɗa ɗi memama o saaha andama kono nonne kadi e duuɓi ɓe ɗum memi ɓe oɗo rafi ɗum ne kadi saktama tigui kono kadi e hol nokkuji keɓɗi oɗo boros foof noon jagorɗo tambiɗo celal balli o arti hen no hannirta ni jeyde quotidien le quotidien oɗo subaka hannde ina wayno ari ko e piile kono ne kadi kamen lebte teskade e dow boli Dakar ɗum ko sahani ko wiyete couvre feu to gude 20h ha 6h du matin jayde arti noon e holno police leydi men Sénégal kay ina wayno wonno e waɗirde oɗo saaha kono kadi woni yimɓe ganduɗa ɓe garti hen tigui gam jopade e hono police leydi meɗen juuɗe so wasde yonnude ɗen ɗon piile kono ne kadi holitama wonde yoga yimɓe hewɓe kañumne kay koko tardi manam koko leeli yettade nokkuji mumen tawi noon foof tekkirondi ko ngakkere yaaha ngara woni jolgo otoji ɗi ina tawe hello 4 e 5 e jayde quotidien le quotidien las quotidien nden ɗon jayde koye onɗon fannu arti ɗum ɗon noon ko lebte ɓiɓe leydi ndi tawi noon ko police tekkirondi koko yuti koye onɗon fannu saabi noon ñalawma hannde o no jayde wiri yimɓe hewɓe tawi ko hujikinantoɓe haqqe walla mbiyen fodde bani adama en cuuti peɗeli peewi e police leydi men Sénégal so wiide wonde oɗo saaha kay ɗum ɗon fotande wonde ala foof to haala état d'urgence walla e couvre feu yoɓiɓeɓe e lebte fonno wonde ko sensibilisation ɗin konnguli ne tawe e nder jayde las quotidien ko jayde enquête luski hande nden ɗon ari koye communication ko noonne kadi e sensibilisation ko yuti ko e covid 19 jayde arti noon koko yuti ko eɓe ganduɗa ɓe kañumen goni noddirteɓe ha joni opinion manam tan jiyande ɓiɓe leydi ndi eko yuti on ɗon fanno ɓe kollitti oɗo saaha omo ganduɗa ko Diouf Sarr kañum tan tigui jogui kala ko fati banggue oɗo communication kono kadi e sensibilisation wonɓe ganduɗa ɓe cuuti hen konnguli so wiide wonde oɗo saaha ina wayno kala kay hono gouvernement jeeyaɗo liggotoɗo e gouvernement ene foti tigui wadde sensibilisé kono ne kadi e saktude ko witti oɗo boros on wite ko Falilou Ba ko wittiyanke tigui o suuti hen konnguli jaaji kono ne kadi hono makko en kala kaali e ko witti e on ɗon fannu jayde coftal balle stade ko ɗon uddartoroɓe no men jayndeji oɗo subaka hannde Sadio Mané Koulibaly e Nia kono ne kadi e Sarr jande wi noon ko ɗeɗo baroɗe kay oɗo saaha goni baroɗe ganduɗa ɗi ɓurɗi kay wawde ha joni wayno hutorede e kolobaji mumen kono kadi ha joni e équipe nationale ɗin konnguli jaji ina tawe hen kono kadi oɗo saaha holitama kanko Mané ina wayno o mona e soynande Real Madrid Kalidou Koulibaly oɗo saaha ko kolobaji kewɗi cohli ɗum kono ne kadi mbayña kañumne oɗo saaha ko Marseille yiɗi ƴamde ɗum ina hen kadi Ismaïla Sarr ina wayno tan ko inde mum nan ɓeydi yaha layde toon to Angleterre e to dunde Europe ko ɗum wonno ko tongunɗen e robinet men jayndeji oɗo subaka jeyde stade udditamal Amadou uddeten ko eɓɓore wonde faade gueɗe rendo garten ko uddi koye ko woni coronavirus walla mbiyen covid 19 Amadou covid 19 noon ɗo joni aɗa andi transport o koko usta no feewi ɗo joni men kal hen kono kadi men gartu e heure uji liggorɗe ganduɗa ustama kono kadi chloroquine mo ganduɗa ete yimɓe nani daña hen yete yettere Allah sabo wonɓe cafrata ɗum noon Amadou koye puɗɗirteɗen tan koye transport o hanki yiyama no nde otoji usti ƴettude nde won hanki yaaruɓe koyde gila Dakar ha Guédiawaye walla Dakar ha Pikine te ɗum ɗon ina muusi seeɗa e wiide saɗa dawa aɗa yaara koyde walla saɗa jippo aɗa yaara koyde sa waɗi ɗum balɗe ɗiɗi tan Amadou tataɓowo a nattat wawde alay sago saabu Aissata sa daari tan tuggude Colobane ɗo ha yetto Fass Mbaw sen tungnime jande Vox Populi oɗo neɗɗo mo ganduɗa kañum jaaɓi haalde hen wiide wonde koyɗe yaari te kadi wona kanko tan hanki sa daari tuggude e Dakar noɓe mbiyata ni woni Dakar centre manam ɓerde Dakar ha e banlieue par ce que eɗen gandi ko ɓuuri ko e hewde gummorto koye leyɗe takkiɗe Dakar ɗi pour yaade ndawa wuuro lamorgo ngo ɗum jibini caɗele no fewi Aissata saabu hono ngakkere transport nan ɗo kono kadi aɗa miijo ɓoyata 20 heures yona donc mi dartako ɗo ha police tawmi ɗo alay saago mi yaaha mi ummo to
gonmi ɗo mi wona yarude kore mi usto yonde donc noon jibini caɗele no fewi mbeɗen ero laamu ngu so tawi wiyama wonde jolngol ngo hono nombre place ɗi ustama ɓe ponno ƴewde peeje goɗɗe pourquoi pas ɓe mbaɗa ko wiyete ko hono gueɗe ɗe ganduɗa ɗe woni ko wiyete convoi spécial hono convoi spéciaux ji woni wadde affrété auto ɗi ganduɗa ɗi ko Dakar Dem Dikk nanɗo ko service état ɓe ƴeewa ko wiyete ko hono auto ɗi ganduɗa ɗi ko spécial ɓe gadda ɓe pawo paɗon ko banlieue voilà hono palsuji biyaɗi ɗi mbaɗe respecté kono noon ɗin auto ji ponnoɗo yaade banggue goɗɗo ɓaade on saaha yimɓe jahan toon to yimɓe ɓuuri hewde jahato Aissata yimɓe keñe nawe e saaha nde ɓe jippi ko ɗum fof no wonde lawol tade woni so tawi 20 heures tawima e lawol police namdata ko beele a ummima e gollal ma guila 15 heures mala guila 16 heures ɓe miijota ko to gumbi to dawata to ete joftoyta to wadde laamu ngu ne foti ƴewɗon no fewi ɓe mbawa ne wayno ƴewande yimɓeɓe auto ji ɗi ganduɗa ɗi ko auto ji keeriɗi wonande ɓeɗo yimɓe ganduɗa ko jippotoɓe. Amadou aɗa andi so pellitte dañi hande ne foti yaade mesure d' accompagnement ko ganduɗa ene duusa yimɓeɓe wallita ɗumen tawde tan yimɓe jettaki tawe confinement foti ko wayni so ƴettama yo yimɓeɓe ballite ha mbawa kañumen dawde liggoyo kono kadi so jippima mbawa hodde galleji mumen e dow jaam e kadi cellal kono so tawi neɗɗo so yettima nawata ko tampere a yiiɗa kadi dawde a anda no dawirta de yimɓeɓe ma dawa nde daña ko ñaami ɗum ɗon yo woppite hakkille no fewi payene bangal gongal woni ko heure uji ussa Amadou hay hande so heure uji ussama taw yimɓeɓe ballita kay auto ji musat tan e banggueji mumen tawde joni wattama 9 heures ha 15 heures woni waktuji waktuji jeenayyi ha tawi ha waktuji sappo e joyyi woni 15 heures walla mbiyen 3 heures ɗum noon Amadou hande ina min jiimi tan ko caɗele ɗe ustaki taw hayso tawi heure uji ni hande ustama saabu yimɓeɓe so jippima kotatte ko transport o wawi waldide ɗum c'est ça foof tan ene waɗa résumé e kalɗen nane ko e ko gonɗen haalde ko kala ko wawi waɗede hen hayso yimɓe mbino ko yo daw fodde heure ɗiɗi jippo c'est à dire ko yimɓe dawata ko yimɓe jippoto donc Aissata laamu ngu sali koko wiyete rassemblement manam dente hande o sa yeehi e areji walla mbiyen garage uji ɗi ganduɗa ɗi ko gadornoɗe ƴettude yimɓe ha heewa ene nawa ma taw yimɓe ene daari te so tawi auto yettima hade nombre o timmude jiita ko pododiral dogdu yimɓe ene memodira ene duñodira ene pododira wadde so tawi ko rassemblement haɗa est ce que ɗo jibinani caɗele goɗɗe so tawi ko namdal jabal muɗum ko jibini par ce que sa daari hande ko cente ko diɗɗe ko dente hay go rentaki goɗɗo on yimɓe ne memodiri anda gondude hen anda mo wondani hen te en nani Dakar wonti ko wiyete épicentre oɗo mboros biteɗo coronavirus avec 49 cas wadde firti ko ha joni cikkannomi tan ko no mbinomi nanni so yimɓeɓe no yimɓe mbayi hewde ni auto ɗi poti dublude tade woni ko auto ɗi nawanno ko ustima te so ustima so tawi a hokki yeru to banggue ɓe hakkillaji mumen jaari to banggue limore woni mathématique alay saago jomumen ne mbawi famde auto nawannoɗo yimɓe capantato wiyama ko yimɓe sappo e joyo nawata malla yimɓe sappo e ɗiɗo joni ɓe sappo e jeetat ma ɓe sappo e joyo alay saago ko ɗon ɓe gonata ɓe paada ɓe tawde heddiɓe ɗon ɓe ɓeɗo hewde waddi rassemblement nan ɗo te won bisuji ɗi ganda dogani hande ɗum ɗon ne laamu ne foti ummitade en Amadou saabu won bisuji ganda dogani saabu ɓe mbiyata ko ɓe dogata e banggal gartam ɓe dañata hen haydara ɗum ɗon ne et puis Aissata ɗum noon kadi ko ɗum gonga effectivement par ce que a duppat hono carburant ma te a heɓata aussi ko kadi pasuɗi ɗi wiya ko ɓeydetaki te eɗen gandi ɗum noon kadi wonno yaari donc noon so tawi ɗum noon foof laamu ngu ummaki hen e banggue ballal ɗum noon ma jibin caɗele noon tigui haysane woppe pasuji ɓeydite saabu ɗo ete hande e Cambérène ko joɓannoɗa nogas ko 50 joɓata hande gam daña clando jaaha an ma jarane ɗum saabu ko ɗum ɓurantuma yarude koyɗe te ha joni ko ɗum seɓori yarude koyɗe kono so wiyama neɗɗo dogannoɗo 90 distance yoɗɗo 50 ɗum ɗon ne ko gartam ussingal ne ussi no fewi ɗum ɗon ne foti woppitede haqqille Amadou ko woppite haqqille oɗo saaha woni chloroquine saabu chloroquine wiyanoma ene safra ɗum noon ko ganduɗa professeur Didier Raoult arino hen hande noon professeur Seydi mo hôpital Fann gonɗini ɗum wi ko aɓene hen te kadi aɓen yiya hen résultat ji ganduɗa ɗo joni aɓene jetta hen Allah mi sikki aduna foof hande ne foti tawtude miijo Didier Raoult mo ganduɗa wi so tawi jomum hutorima no foti ni wiyede
kadi e nder balɗe jeegom ne wayno joomum ne sella wadde ref mo ganduɗa ne hammini aduna o Aissata mi yiyani fof ko yimɓe ne paadi hande pour duncude walla rewtude miijo makko hanki e siftinde hokkude yimɓe kadi kabaru ne gasta yeɓitini ɗum leydi Algérie kañum yamiri yo yimɓe wonduɓe hen ɓe ene wayno dokke ɗen ɗon poɗɗi ɗum ɗonne kadi Maroc en jii ko ɓoyani ko ne wayno soodi ɗen ɗon poɗɗi foof ene gasa tawi puɗɗima hutorade ko noonne kadi dowlaji dentuɗi nan hutoro hande ko professeur Seydi mo ganduɗa hande yimɓe ne gandi darde mum mantinede to banggue hono rafiji daaɓoji gonton to hôpital Fann kañum haalde hunnuko mum wi wonde yi hen gartam no fewi ɓe jii hen gartam ɓe jii hen kadi aussi aafi ha wayno leydi donc firti ko no mbiɗomi ñande en koɓe joom hakkillaji en aɓe jogui des laboratoire ɗi ganduɗa ɗi mbaɗoji test gam andude beele oɗo beele ki lekki ne wawi safrude walla wawa donc noon ko ɗum woni ko jojji hande o rafini hammini aduna ɓe jii kene safra ɗum walla kene addude kene hokka aafiya yoɓe keña ɓe gaddan yimɓe saabu ko ɗum woni ko yonti o saaha noon tigui Amadou hanki kawuji sappo e tati ɓeyditima ko nawi kawuji hande e capanɗe jeenayyi saabu jeenayoɓe kam ko sofraɓe ha celli koti jignaɓe mumen heddi capanɗe jeenayo ɗum noon yen goppita hakkille saaha foof e laaɓal ngal woni soɗade juuɗe amen ha laaɓa woni nde jaltuɗen gartuɗen fo coɗoɗen walla jogoɗen ɗum ɗoji ɗe nuwete kadi ko foppirte juuɗe ko produit ji alcoolique mbaɗa e juuɗe ma e saaha foof e fompude laaɓal yen mbattu hakkille no fewi e laaɓal soɗade sabune ko way noon ɗum wonno komin gaddanoma ne roɓindu jayndeli moɗon bani modde debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗen noon e banggal caméra o yo Allah waɗanen jaam.